gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, toya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. hande tigi woni hande ala samba ala demba ala rama ko hande tigi ɓe nan hande par ce que trop c'est trop ko ɓurti foof rufat ɗon ko jogori ɓurtiri juuɗe kono hade men yetta toon min mamne jiɗ ɗum hande ɓe kam ko ni ɓe gaccirte ala fan no hande ɓe nanat kam hande mum an Aissata ko mbaɗɗa ko holno mbawiruɗa ɗum a anda ko mbaɗɗa oto wiyama anda ko mbaɗɗa sibi min hoore mbiɗa andi ko mbaɗɗa te ko mbaɗɗa ko an ɓuuri andude ɗum min gila gonɗen e galle he est ce que wonko meɗimi wiidema wonko meɗmi waddema mi meeɗi fiidema mi meeɗi yennudema mi meeɗi ƴettadema est ce que junggam meeɗi wotadema alors ko tawi min aɗa waɗami nani a anda ko mbaɗɗa ndefa mo bonnata ngu ko pour hol ɗum aɗa andi ko kalami ko no feewi so wona ndiyam ko lamɗam walla leydi aɗa andi ko kalami ko an heɗo mi haalanma Aissata ka cukalel watta ko boni a faami saɗa ñamma ko moƴƴi sa yamirama yawat ko boni goppa neɗɗo waɗat ko moƴƴi sah noon ka cukalel kala neroɗa noon mawnirta a faami wondema cukalel addantama kadi wasa jogade hakkille hoto jabbo hay goto neɗɗo fotani jabbo neɗɗo ɗo waɗa ɗum influencé saaha an sa wiyama ya waɗa ni aɗa ɗum ɗo moƴƴa wona hunde moƴƴere hoto wat ha wona ni newrudema te min ka sehilam mbiɗa horsinma hayso wona ɗum jagguirmami komi ɓiyam ka ɓiyam ko waydani noon hoto wattu ɗum yiida bone hakkude men ma nani voilà
Enfin, vous êtes là? Voilà marocain. Allez, Jodo. Ça va bien? Mi yewnike ma. Mi ɓuri Galle on hay goto anda galle on ko safi simen ñaamay baru bim. e baruna ko min ɓurnuma yennude frère mi yendu winomo de andi min ko an ɓurɗo won sehilam guila jaaɗa ha joni noon mbanumi yeeɗo billahi wona toon tan mboɗo miijo ah mi yoni on no feewi Chéri, on niiɓi e laawol? Vai, par ce que wonto lewnoɓe ni kanko yalti ko goo yomo falami tawde mi yettaki wonto lewnoɓe ɓe à la fin tardement jaarata ɗum tagi Binta frère ƴettumi noon sa billahi min ɓurnuma ko yeewde ko parisien won ɗo Min kay mi anditani ɗum. parisien won ɗo a yimo cikka ko parisien mais frère ko a parisien leeri de a leeri de leeri a leeri trop kay haaɓi ça va aɗa seeɗi min mi ngam ɓoyi ɗo ay tan pere Hannde ma jooɗa toon ande ɓurɗomi yewnude ɗum oh frère mi yenwinomo wallahi mi ɓuuri mankena hen kam de sérieux mi ɓuuri hen ndem billahi mi yenwinomo gallo an baba nene ɓe nafamo nak ça va ha selli alhamdulillah Maroc nak Maroc nan ɗo aɗa leeri de frère a fuɗɗim toñde de bakke Allah a leeri hokko toñrama ko mi jaawi haala leer moom joginoma toon haydara mi inscribe tan patum hôtel gassi frère Maroc gonɗoɗa de Maroc gonɗam ke mais de toute façon mi weltima tawde ɗo min ɓuuri weltade sérieux billahi mi weltima onon guel kam ko woni manɗo yeydiri ni hande ɗum nihiide kon probléme makko allah ko mbimi yewnanima ko mi yewnanima ko ɗum jiɗɗami heddo toon kamo yenwani min mi yenwima kono noon mi artat an noon ko an huftoro jaaha grande sœur mboɗo horsinma noon kono onon ɓe fof ko onon jahata min ɗo ko gallam non joɓla frère ande mi yenwima mere meɗo mbiyami yahat min mi yahata ko ɗo gorkam ko arata kanguel gorkam arata ha ɗo bien sûr mais ane nooso de certain mbar rewɓe toon ɓe cukkani par ce que ande ɓe jiiɗi gorko gonɗo sénégalais non a moƴƴi sénégal ɓuuri welde a Maroc mi inscribe tan mbimam ni patum galle bon gassi mais en tout cas dal mi weltima franchement parler par ce que a manquina kam trop sérieusement di min ɓuuri kono alhamdulillah ça va wona kam ça va ça va mi yenunomo rek à part yenudem moom nene gasi nene umoto danane yidde tan risa ko parce que min moom yenunomo mi yenwinomo ɗum trop sax Merci beaucoup, grande sœur. sohlani parde aɗa faami karamani kayantumani gartata jabbere mami min cukalel ngel hay batta ɓurani kam e makko eyi ko noon mbiyami kay hel tan haalam ma ko an woni caggal makko aɗa waɗa mo monta aɗa waɗa mo influencé ko waɗata ko foof wona e makko ummi koye ma o ummi jikko gonɗo e ma o ko wone ma o ko ɗum jiɗɗa wattude e cukalel kono an a wona debbo sibi luuti jibinte ko caggal bamum saɗa woni debbo aɗa suusi kam ko mbatta ko hornel cukalel ngel wallahi gonkalɗa si aɗa ko gonga laɓe ceekanen to mami haalta ko mbatta ko so tawi ko gonga e ma ka debbo aɗa suusi kam
ngara tawa ham nder wanto mbaɗa ɗum mi acci monel taw hoto bonu cukalel ngel ko woni ma ko ruwira wattere makko ko cukalel o mawdide hen te ko debbo ko destere aɗa ko kalantuma lawɗa haalande fof mbiɗa heeɗi ay sara jiiɗi ɓiɗɗo mo mbiyata ko an dibi a esoto jaha hôpital dibina ande on ko an jibinimo o ko min jibinimo eɗem haalam ma non an jibinɗomo jiɗɗo an heɗo kom an jiɗɗo makko yumma e baba an hoto maɗɗa e makko jagguirtama tan ko bonande ko boni tan ko min tawi heureusement ɗum ma ene mettuma ala ko haala hen an wayti ɗum hunde o gallaji yamado a diidanimo gorko ma ala ko wawi hen ɗo maître mi wawa bunde ɗo ko ɗum heewi guiri ma ko ɗum heewi guiri ma no foti ɗuuɓi aɗa woni ɗo aɗa mo yiyanima haɗaɗo ala jaltowo hay bo yiɗanima aɗen debbo damorto ko gorko rewo min kono mbiya rewo kono aɗa min kam komi desade komi gaddaɗo min de mi wona bandi garas woni ɗo mbima mi wonani bandi garas mi wonani arani ɗum caga biroji mi wonani caga biroji hande sa nder galle miɗo mi lelnaka e biroji hande sa mi gaddama e nder galle min jall atti koko ɗo tay umu aɗa jalni etomi haala ma umu aɗa jalni sohlani addude ƴew adama yiyanima mawde sankima yerisimo a yeyi heɓoy wanma ummu ɗum ko woni encore saka cagayagal jeyta kam ko mais ummu un peu de respect ummu un peu de respect ummu un peu de respect heɓo nder wanma ko jeyta ko min wawi sode mi ɓurma bonnede laabi ujunere arjo ummu un peu de respect un peu de respect modèle ton langage anno kalɗa joom tuɗam ha ɓoccode anda hoore ma mais ummu min ko tar haalo andu ga ɓoccon an ay an wari yumma mbamu yaara yahata jalle mais ummu an aɗa bonnede ha min tay aɗa yahata jalle hande min kalɗa kaɗo haalande min tay et tu la ferme min haltanam hebbina ummu réglo haalde ma nani mbimami ko wona an wona kanko kala memɗo hedduɓe Aïcha yiye kam mi hulani hen haybata e d' accord o gandano mi nani hande kaɗo haala min kalantama hande mbimami wallat hande kaɗo haala kalda aɗani sownano ko ƴeewmi hakkude ma Aïssa hakkude ma e mawɗo wona kaɗo haala kalda min mi haaltama haala e d' accord c'est bon manki wonde responsable an kam adama an ka ɓoccode wonno aɗa yahata jaleɗa jaɗɗe ɗiɓe bamma e wonno a hersata anda jiɗɗo mo anda gaƴƴomo ƴetta debbo ko hay ɗo debbo ma ɗo kala memnamo ɗo haɗa memnamo tan ko yaɓɓale goo ŋaɓare ɓeydani ɗiɗoji ŋaɓare ko mawɗo ɗo gale gaw woni an woni adama woni kanko e debbo ma onani fonani ko o ganna ko ganna ko wiwoto an kam an mini maɓe gale maɓe amin sala ko naɗo wawi Sar Maimouna West African Food woni koɗo e nder Amérique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hannirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food. Adresse au 50 91 Ecolfax Avenue Denver, Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hannirta ni noddir kon makko nan ɗon. Grande sœur Binta. Voilà. Ça va? Seni. Ana campere? Ajo. Ça va bien? Ayerwa. Min ɓuri? Naka Maroc wele. Ça va? Ça va bien. Alhamdulillah. Jam woni ga? Jam bal naka Maroc nak wele. Maroc nan non de. Aɗa min comme Sénégalais ha ɓurti. Ko jimi Maroc o e ko gokkumi ga ko. Jiirade. Ɓuri hul so tawi mon wawa wonde Maroc.
frère haalna moto fontomi andi min mbeɗa yiɗma ha kala jiɗɗa tan ko ɗum jinmi mais ko nomma toon ko avenir ma jangde ma wadde noon a janggat rek quelque temps rek daña ko cohluɗa ko garta ɗum kay ina weeɓi mingel haali gonga de kono aɗa andi kam ko an ɓurnomi yewnude avec ton arrivé yimɓe puɗɗi annodirde hankkandi aɗa andi o ko enen tan gondata ɗo yimɓe jewta en pijan jala jettimi toon tout a changé fof change hankkandi mbawmi no majjude mbawmi no gonɗo mbimami planète goɗɗo ni a andi sino kon saga men ko enen fof ndentat gonen ɗo wotere mais woni probléme o ko avenir ma ko jilloyɗa a waɗat concentré wu quelque temps daña ko jiɗɗa ko garta ko gonga ko ɗo mbayranmami ɗi conseil aji à chaque fois somi jiiɓima tan ko ɗum artirtami ko min ko an joguimi al frère goɗo ko an tan joguimi comme frère de à part an ko haali gonga de ma wat ko jiɗɗa ko inchallah eyyi an boom mingel keecima worko heewi ɗo ko wuuro heede ko wuuro ngo wona kam jetta e gallo te kadi hay ko tagi hay jinmi hen haaldude e ma komi gañɗo jalta jaaha boowal nana ɗum toon daña ko mettuma mbeɗa andi nenam haalnani nene ma haalnanim babam ne haalnanim mais foof rek mi andi ɓe gañat mataw waɗa concentré o ko nomma ko toon mais sa yi kalanmami hen min ka minguilam te ko an woni afa galle o an ko gorko min woni afa debbo mais an woni afa gorko kono nak il faut mi haalanma mais Binta an aɗan hulɓinami de te en général an heewani haalde kene hulɓinami mais là aɗan hulɓinami kolko keewi kodi ko jaam ko jaam e wonani jaam de kalta koko woni ko keewi haabi mingel men ko reedu de holno wallahi Binta eyyi ummu wonko jiɗmi yewtandema an Allah waɗi ka sehilam ka mbaɗam te mbiɗa andi no mbaɗa hay probléme goto ala ɓerde ma na laaɗi te aɗa andi min won to mbanmami wonko gandanama parfois si mi nani ɗum e ma walla mi yii yimɓe ne kaala ɗum e ma vraiment welata kam pour to banggue gallan mum par ce que an ko poɗɗa wonde ko ñootowo poɗɗa wonde ko pemnowo darna koyɗe ma aɗa andi woni détail uji noon somi nani ɗum e ma welata kam par ce que min aɗa andi ka sehilam mbimi noon mi yewtane mi haalanma par ce que galle o kala dari no femɗa galle ko an foti wonde premiére nde galle o ko galle ma par ce que ko galle bane gorko ko galle kadi mawne debbo ɗum hay goto wawa ittude te noon wonko fuul haaltare wiide funti laami ɓuri felli laami ɗo kala ma yajñani ɗo wonata ɗo fiti koya tawaɗo an ka tawaɗo an foti wonde neɗɗo mo ganduɗa poɗɗo ñodde mo heewata probléme joni mbinomi mi yewtani par ce que ko kalten ɗo ko sirlu mi yiɗa hay goto andane mi yiɗa hay goto nanani kaw min ko annihi kam min ko garmi ɗo e galle he ko mi ɓooyi ɓooyani te ala fof ko humpuma e am ko jibinanomi ha to jettimi ɗo hande garami ɗo ne mayde ramata koto ma gonɗon min ko woni am fof kan waɗi am hande noon haalama ka ɗo noon ka ɓuri kam dow no fewi gati mi sikki kala bawɗo andude kam an ɓuuri andude kam hone haalaji sa haalnama aɗa andi somi waɗi walla mi waɗani a fotano ni jogade hen hakkillaji ɗiɗa wiya ɗum ɗo ummo waɗi ɗum walla waɗani ɗum gateɗa ni jikkom ko annihi kam miɗa yaawi wulde ƴiƴamam welani kono aɗa andi mi toñata ɗum aɗa andi andirani kam ɗum tawa nerani kam ɗum ko yaware tan gañmi famata mo ɓe mbiyata ɗo komin yaltimo ɗo e nder galle o ko faama woni yiɗare seede ko mbiɗa
ko mbimami ko de heɗum wodi te so yi kalanmami sabu mi añat yalta bowal nana ɗum toon te kadi o derno ɗum hiɗum holɓani dal Binta an kam ko min woni hoyɗirade walla ko an woni hoyɗirade koni haabi ko reedu ɗum holno ardi haabi mo ganduɗa ko école galle c'est vrai min gona sikilaɓe mais mbaɗani vraiment haabi personnalité mum fof mais ɗum holno ardi ɗum de ko gonga mom mais elle ko sehil ma de sehilam sehil ma on gondata jammo ñalam ko kam ko redni haabi moi je rêve quoi no Binta yettin sehilam holo miñam andi ko sehilaji goto gandirmani mo non Binta s'il te plaît wallahi dara ko tay kalan mami mi yiɗa ya nan ɗum an bedde he te kadi mi yiɗa kadi yo yimɓe gandu ko min haalanma non wawande min guiɗe jettimi so tawi ɗum ne wonno ko baba atto haalandemi walla maire o mais min guiɗe jettimi ça va et puis no goppirnam galloni ko normal an hande aɗa jooɗoɗo aɗa haalno wonde haabi ko reedu plus forte raison kaɗa wiyami wonde ko mo waɗimo reedu Binta s'il te plaît aɗen gonga e gajade nawditaki c'est vrai ken sehilaɓe mboɗo yinma mboɗo horsinma mais kadi ɗum sa oppani gajorademi ɗum ça va créer des problèmes Binta s'il te plaît arrête frère wallahi sa yi kalan mami añ tan ya yaltu nana ɗum te min ka miñam ka sehilam ka fofam affaire a yit ko metti kam kala ko woodi ɗo ko metti kam arat ɗum taki tan mbimi tawde ko noon yomma haalantina mais si wona ɗum e haalantama ɗum Allah ina andi an waɗi ko gonga e ma nder mi yawtide accuma poftuɗa non wa wonde mo min mi wiyanimo mi waɗani kono ko haalde hen caggal fof miɗa nana min Adama mi wawa dañde añdemo ngati mi wawa dañde ko ɓuuri mo ko bandam ɓaɗiɗo wona asko wona heɓata kono hono haalaji welani surtout noon aɗa nana ɗum e bande en Adama kanko walla joom suudu makko est ce que kanko Adama e hoore makko a joddima makko o haalde makko to dewdum e makko o haalnima e jammaji nder jammaji e jaltuɗe e jammaji holto jaltinmomi est ce que a tinini ɗo Adama nani no uddoyede a tini ɗum ko mbiɗa ko kaw ayi so yimɓe jiɗama a wawa wadde feere ha jomum en jiɗma tane jomum en mbawi wadde feere bonna inde ma fof mbaɗat ko joguinomi économie jam moftanomi fof jaltumi kokkumomi añde tan gacce min sokomi gaña Adama waɗantamo ɗum somi yinno hande hay battema ko fewata mi waɗantamo ɗum ngati min moƴƴeram nde mbawno wadde hen fof hande ko bontande addani kam he ngati ko inde bonde tan dañmi ɗo e wuuro he kaw koɓe kaali ko ne heewi kono min o Adama mi wawa añdemo ngati ko bandam ɓaɗiɗo kono chaque jour ɓeɗa kaala chaque jour ɓeɗa ƴetta inde bonde ɓe pawoye doom ɓe cikki maɗa ko min kadi mo wadde galle yo ƴewtuno watam ɓe o resata ɓe kono hande noon no mbawɗa wadde foof ko bande tan wawma bonnude to ganduɗa to fotanimo bonnude min noon mi tampi mi wawa wiide mbiɗa wonira ni chaque jour alaji jabba ñalowma ɗi gasata kono accu boji min ala ko mammi kaw accu boji ɗi aɗa andi kawma no hecciɗi ɓerde te sa woyi somi woyi wonta ko goɗɗum yiɗa way joni an jiɗi wiidema min mbiɗa andi ay kala no wawi sifrade min mbiɗa andi ko yeyate ko joni ko jinmi ganda hunde min ko an jiitumi min jiiɗa e mabɓe sa yimɓeɗe haalanma nokkuɗo fof farata koye hunko mum a faami min mbiɗa andi fof de a faami min ko kaalen ɗo ko yahanema e nokku par ce que min mbiɗa andi ka jambaɗo min mbiɗa andi ka batan to galle o no gonirɗa ɗon
Allah muni seedi andi joni accu boji accu boji ala problème joni accu mi yaama continue liggéey ya continue accu boji non accu boji oto way est-ce que yalla de li ko haali ko nande ko de boji way ni de boji moko de anani ko nodda man ko mo no mi duñare kinna mo nodduma bitta ko damal gallamen mo ko ngullata hollum ngullata an andi ko badda ko dum hanma daraaji hollum bani ana majji ko badda hollum bani non mo andi ha wona sérieux hollum bani ko walla ko famille mo anta vorian acca mo ambi amnam famille mo no hollum wadi kam mi famille amen wonma an wona anti ko an woni hollum bani onon do on takkami do en bone mon onon créenam do en problème uji mbiya am do en bani là tu quoi innocent quoi tu fais semblant comme si rien ne s'est passé ouais ni mo wona giji de edem halamma ko mi woni wona giji ay taw ka bani ganda mi ko ma wonde bani la tendre mais mo an wona sérieux baro edemi fata mi gayna mo mi aduma galle j'étais ouvert toutes les portes adi acte mo jita ay galle naade yaltu jam nyalom suba kihit baru nando arando baru alado adando ada nyama di yara ada dano mo vio ala ko wonnanen hay soirée wadi ko to mi anda wiide so mi yihi mi haalde makko itat xaaliso totten wada négocier o totten o meeda namdade mi haydar a pari wala pari he yo anka boyam ber horsinma mais to nata do ko euro gonda anda sakko kewi ar wonda ar attaque ar wulla yam di don comme si kew mo giji mona giji aussi nganda do manani ni hay dara modani so na don takkami bone mo wonde mi boy ma walla wonde mi goddum min ganda wona dum no calculami de ay ngumbe am nyimi ganda ay wonki maki fitan mandu ko do pomi do dira hollu fama toujours o lendemain am bodo wawi warde ma ha maya boy an min kaldara hal warde mi ano mo min ana way warde ano gertuga wa warde mi am dum ko dum cikkata yow sa hucciram do adu wulle e wanni jungo ma go mo wona gijje de mina yawaki wona gijje de wonko jeewam ko heewi boy dewi kam ko habi kono an jotor an ko baro moji tu vas voir